Janngooɓe tedduɓe, hannde winndannde meɗen nde ɗo adanere, njanngeten ko abbiti e limtu alkule Pulaar. Alkule Pulaar ko 32. Ko ɗeen ngoni: A, Ba, Ɓa, Ca, Da, Ɗa, E, Fa, Ga, Ha, I, Ja, Ka, La, Ma, Na, Ña, Ŋa, O, Pa, Ra, Sa, Ta, U, Wa, Ya, Ƴa, Mba, Nda, Nja e Nga. E nder ɗeeɗoo alkule Pulaar 32, kala heen alkulal eɗe mbaawi rokkude heen yeruuji, taw ko kelme maa innde puɗɗoriiɗe ngal ɗoon alkulal. A, hono abbere walla almuudo. Ba, hono baali walla beɗel Alla. Ɓa, hono ɓalal walla ɓiroowo. Ca, hono callalle walla cawpotal. Da, hono daral walla dannaa. Ɗa, hono ɗaccuki walla ɗooki. E, hono elo walla eda. Fa, hono faɗo walla falo. Ga, hono gaarawol walla gayi. Ha, hono haayre walla hoddu. I, hono ilam walla ittaaka wattaaka. Ja, hono jullaare walla jeyngol. Ka, hono kaŋŋe walla kuundal. La, hono lamɗam walla laana. Ma, hono mottoowo walla molu. Na, hono nagge walla noodi. Ña, hono ñaaki walla ñiire. Ŋa, hono ŋarwinoowo walla ŋaro. O, hono ordinateur walla oogirde. Pa, hono paftol walla paaka. Ra, hono rato walla rawaandu. Sa, hono saabunde walla sariire. Ta, hono talkuru walla tafoowo. U, hono ullundu walla unugal. Wa, hono weendu walla woyndu. Ya, hono yarirde walla yitere. Ƴa, hono ƴulɓe walla ƴiyal. Mba, hono mbaalu walla mbabba. Nda, hono ndamndi walla nduudi. Nga, hono ngaari walla ngabu. Musidɓe tedduɓe, ko ɗo hannde kaaten winndannde meɗen haa sahaa garoowo, inchallah. On njaaraama.